الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. Mi yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo towɗo mawɗo haanaaɗo yetteede, moƴƴorɗo e meɗen neemaaji ɗuuɗuɗi, feeñuɗi e suuɗiiɗi, ɗi annduɗen fii mum e ɗi en anndaa fii mum, ɗi tawata si en eɓɓii lintugol ɗum, en hunnantaa, en huɓindotaako. En seedoo kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. Dewal tawata ko ngal on tun nafata jooma muɗum. Dewal kala tawɗo waɗanii ngal ko wonaa Allah, haray ko meere. Hiɗen seedoo ɗum, seedee no eɗen jortori daɗiroygol lepte Allah ɗen ñande darngal, heɓa yurmeende makko nden ka aduna ɗoo e ka ñande darngal. En seede wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, salli julde sino gaa ɓalli fi micro. En seede wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, suɓaaɗo ɓurna, yiɗaaɗo hoolaaɗo, nuliraaɗo goonga, nuliraa tawhid, fii yo Allah tun rewe, wano annabaaɓe hedditiiɓe ɓen nuliraa non, nuliraaɗo sabu yurmeende wonande tagoore nden. En seedanoo mo yottingol ngal nulal, totta hoolaare nden, laaɓana mofte ɗen, tinno e diina Allah kan. Kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o acci en e laawol feewungol, e diina laaɓuka, ka alaa jilɓaye, ka alaa jiɓi-liɓi, ka alaa nanndol hay e huunde. Ko mo tewike pas accitingol laawol ɗon tun woni ko yeebi hoore muɗum, ko naɓi hoore muɗum e halakuyee. En toro Allah e juule Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e juulu e ɓeynguure maɓɓe nden fow, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen fow. Yo Allah juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, ɓaawo en timminde deftere aranere nde fuɗɗitorɗen nden janngugol tawhid on ka juulirde meɗen ɗo, Masjidu Tawhid Kobaya ɗo, ɗum le ko deftere Al Usulu Thalatha. Nden walli fii ɗum Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, deftere yewtunde neɗɗanke on, anndini mo ko hombo woni joomi makko, e ko honɗum woni ko waɗɗii mo telemma joomi makko. E deftere yewtunde ko anndini mo ko hombo woni annabaajo makko on. E ko honɗum woni ɗum qirragol ɗum wonde makko oo ɗoo woni annabaajo on. Hinde yewti en kadi ko honɗum woni diina meɗen kan. Ɓaawo en joofinde nden ɗon e ɓural Allah e yurmeende makko. Haray hiɗen fuɗɗaade deftere kadi hikkoore ɗon, maa gasoore hikkineede ɗon. Karamokooɓe goo wonaa nden ɗon hikkata ɗon, ko defte goo cewɗe kadi fahin. Kono enen wi'uɗen tun yo en ƴettu deftere nde faanduɗen ƴettugol nden, ndelle ko Kitaabu Tawhid. Kitaabu Tawhid. Nden kadi ko Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab fahin woni ko wallifii nde. Wallifiiɗo nde joofinɗen nden, ko kanko kadi woni ko wallifii nde wonɗen e fuɗɗaade nden. Haray nden deftere ɗon ko deftere yewtaynde en fii wootinɗingol Allah subhanahu wa ta'ala, rewugol Allah kanko tun, laɓɓinana mo kala ko wiyetee dewal, pottitoo, woɗɗitoo kala ko luutondiri e ɗum ɗon, Honno woni ko luutondiri e ɗum? Ko ko wiyetee kon shirk. Njanɗi muɗum, fanɗi muɗum, feeñi muɗum, suuɗi muɗum, sembi muɗum, sewi muɗum. Ko ɗum ɗo woni ko deftere nden yewtata en. Inde feññinana en ɗum e noone golleeji men ɗin fuu, ka konnguɗi meɗen, ka kuuɗe meɗen ɗe gollirten tere hedditiɗen yaasiije ɗen, e ka finde meɗen, ka annuyeeji meɗen, ka miijooji meɗen. Walli fii ɗon, rahimahullah, Allah subhanahu wa ta'ala no arsiki mo yewtugol fii ko wiyetee kon tawhidul uluhiyya e mayre, e ko tiiɗi. Yewtere nden kadi fow fayda ko nassuuji tun woni addude, fayda haala makko ɗuuɗaa nder ton. Ko aayeeje e ahadisji e batteeji sahaabaaɓe o soggi o waɗi e mayre. Ka o jantani ma aayeeje ɗen e hadisji ɗin wo, o yewte o enna hino e ɗi nassuuji ɗo, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Yani ɗi nassuuji ɗo no tindina huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Deftere nden, nde wonde hinde metta faamude seeɗa, sabu no nde naɓiraano no wi'irɗen non, walli fii ɗon fayda o wowlaali, o soggu tun dalilji ɗin. Kono walillahi alhamd, sharhuuji mayre hino woodi. Buy nde tawa e defte ɓuraaɗe sharheede. Kammo ko ɓe buy no sharhi nde, no jeyaa e maɓɓe Cheikh Salih, Muhammad Salih ibn Uthaymin, wono sharhi non nde deftere makko nde gayni ɓen todi ko sharhu makko woni ko janngirɗen. No jeyaa e maɓɓe Cheikh Salih ibn Fawzan al Fawzan. Kamɓe ko ɓe buy, ko wonaa ɓe ɗo, woɓɓe feƴƴini, yo Allah yaafo ɓe, naada ɓe aljanna, woɓɓe haa jooni no wuuri. Deftere nden hinde janngeede, hannde hinde jeyaa e ɓuraande janngeede e hoore leydi Allah ndin. Haray non, honɗum waɗi ɗum? Ko sabu mawdu'u mayre on. Buy no woodi, si fii tawhid fuɗɗaama woleede, ɓe waawi wasi ɓe seytine. Waawi wasi ɓe yi'ay ɓe yawitaama. Waawi wasi ɓe yi'ay ɓe fanɗinaama. Finde maɓɓe nden yuwaama. Yani, a innay hara hiɗa yi'i ɓe e shirku waɗi si ɗa wolna ɓe fii tawhid, accee ɗum ɗo, accee ɗum ɗa. Woɓɓe, Allah no jarribori ɗum wa'ugol non, ɗum ko ella non. Tawhid, deftere nden nde njanɗi wo, nde fanɗi wo. Nde woni wallifaande ko neeɓi wo, nde woni wallifaande hesum wo. Haray si a heɓi feere janngu wo, nde janngu. Hay si non ko a karamoko jogo, ƴettu nde tiima rewa e mayre. Hay si ko a taalibaajo toowuɗo daraja, yani toowuɗo alluwal, ƴettu nde tiima nde, jannga nde gila e ŋaro haa e ŋaro. A annditay ɗon piiji buy ɗi tawnoo goɗɗi ɗin wayi wasiino a yejjitay, maa ɗum a wayri wowlude fii mum, tawata caloy mu'un ngo majjiriino ma. Ɓay neɗɗo ko yejjitoowo, kono Allah subhanahu wa ta'ala on tagiri en. A annditay e nder ɗum dalilji. Yonii ma non nafoore janngugol ganndal ngal fof, tentinii tawhiid on. Wonde ma ɗum heccinɗinta ɓernde nden, wurnita nde, ko ɗum wurnata ɓerɗe ɗen. Wurnita ɓernde maaɗa nden, huma e taguɗo ma on subhanahu wa ta'ala. Pottina e maaɗa kala ko wonaa Allah. So a janngude tawhiid on, ɓernde maaɗa nden humoto e Allah. Kala ko wonɗaa e eɓɓude waɗugol, mujarrad ya eɓɓu waɗugol, ɓernde nden yaha yone e Allah, honno ɗum wonirta, honno ɗum neworta, honno ɗum gasirta. Yarli ɗum no yaadi e sariya Allah. Yarli yaada. Tawhiid on wurnay ɗum ɗo fof e ɓernde maaɗa nden. Neɗɗo on, yo e ɓernde nden humo e Allah, ko ɗum woni jam makko on. Aksu muɗum, ko ɗum woni tana makko on. Hay non Allah jarribori mo jawle aduna ɗe fof, si ɓernde nden humaaki e Allah, o wuuray ko neɗɗo malkisaaɗo. O wuuray ko neɗɗo malkisaaɗo, mo alaa ɓuttu, mo alaa fowtere. Ko ko wiyetee tawhiid, ko ɗum woni sabu ko Allah tagiri en. Yimɓe e jinna. Allah wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." O wi'i, "Mi tagiraali jinnaaji ɗin. Mi tagiraali kadi yimɓe ɓen." O noone ɗo ɗiɗi, jinna e yimɓe. "Mi tagiraali ɓee ɗo ɗiɗo, si wonaa fii yo ɓe rewam." Illa liya'budun. Kamɓe ko ɓe tafsir ɓen firi mo, illa liyuwahhidun. Ɓe addiri ɗum konnguɗi nooneeji sertuɗi, kono maana on ko gooto. Ay, fii yo ɓe rewan, ay, fii yo ɓe rewan min tun, ɓe wootinɗinan min. Hara ɓe rewaali goɗɗo goo ko wonaa kanko Allah, hara ɓe rewidaali mo kanko Allah e goɗɗum goo, ɓe hawti mo e goɗɗum goo ka rewal. Ko sabu ɗum ɗo Allah on ko tagirma, ay yo ɓiɗɗo Adama e kala jinnaaɗo. Ko sabu ɗum ɗo, fii yo ɗum ɗon tabutu, fii yo ɗum ɗon wonu haqiiqa, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on neliri nulaaɓe. Ko sabu ɗum o tippini defte ɗe o tippini ɗen fof. Ko sabu ɗum ngal dewal ɗon o tagiri aljanna. Ko sabu ngal dewal ɗon o tagiri yiite. Nulaaɓe ɓen fof ko nuliraa ko tawhid. Ɓe fof daƴƴere lasli nulal maɓɓe ngal ko huunde wootere. Allah wi, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." O wi ko goonga, tabiti wondema men nuli e kala mofte, e kala jamaa, e kala woodaaɓe nulaaɗo, men immini e maɓɓe. On hino yottina e maɓɓe no wi'a ɓe, rewe, no wi'a ɓe, rewe Allah, woɗɗitoɗon bewuɗi ɗin, bewinayɗi ɗin, naadayɗi ɗin e yeddugol Allah, naadayɗi ɗin e shirk. Ɓaa ko ɓuri mawnude ko Allah yeddira kon ko shirk on. Idan ko ɗum ɗon woni faanunde nulal nulaaɓe ɓen fof, ko yo Allah tun rewe. Wonaa yo goɗɗum goo rewe o acce, wonaa yo kanko Allah o rewide e goɗɗum goo. Ko yo a rew, waɗu dewal, tawa dewal ngal ko fii Allah tun woni ko waɗirɗaa ngal. Alquran e Sunna noddi en e tawhid ko ɗuuɗi, rentini en e shirk ko ɗuuɗi. Ɗiɗo ɗiɗi ko yaaduɗi. Si a wooli fii huunde ndeɗa, haray a woolori fii ndeɗa. Nde goɗɗo no innama rew Allah, wootinɗina mo, laɓɓinan Allah dewal, ɗum no wayi wa so wiima wota shirkan Allah, wota kafudu Allah e goɗɗum goo ko wonaa mo ka dewal. Ɗiɗo ɗiɗi ko gootum ngal arduɗaa o, a hewtinayɗa. Woni noon a wooli fii ɗiɗi ɗi, no woni a wooli fii gootum ɗum. Mo rerɗini fii tawhid, ko shirku o woni raɗaade. Mo haɗi fii shirk, rentini fii shirk, ko tawhid o woni e ɓannude, tawhid o woni e feññinde. O ko wiyetee shirk. Ko ɗum ɗo tun woni bakkaatu mo Allah yaafantaako neɗɗo si wonaa o tuuba. Ko maa tuuba, ɓooroɗaa ɗum ɗon. Regla on compte ɗon, solda mo few hakkunde maaɗa e Allah, si Allah yaafo ma. Na ɗum Allah e mo feññini on nden no mo yaafata. Na non an tun goy, ko hay nulaaɓe makko ɓen. Honno o wi'i e haqqe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e annabaaɓe e nulaaɓe hedditiiɓe ɓen? O wi'i, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin." O wi'i ko goonga, wahinaama e maaɗa, an Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kañum e ɓen attiiɓe ma, yani kala mo wahyu arno e muɗum, annabaaɓe, nulaaɓe, wonde ma ɗo si a shirkani Allah, golle maaɗa ɗen ɗe bonay, yani kala golle moƴƴe ko tawno a waɗi, haray boni. Tawa hara ko shirk njano on. Shirk on no mari darajat, inchallah en aroya e muɗum. Shirk njano on, o bonnay kala gollal ngal wanno. Parce que yaltinte diina. So ena yalti ka diina, contrairement o haray adi zéro. O wi, wallahi kadi a laatoto jeyeede e ɓen yimɓe perduɓe. O wi accitoode, yo Allah wonu ko rewata, rew Allah. Laatoɗaa wondugol e ɓen, jeyeede e ɓen yettooɓe mo, jarna mo kanko Allah. E nokku goo, o jantike inɗe annabaaɓe makko, buy faw e 10. E nder ɓen ɓurɓe lollude, buy mokobaaɓe maɓɓe, buy no nder ton. Yani, towɓe daraja buy no nder ton. Way Nuuh no janta ton, Ibrahim no ton, Muusa no ton, Iisa no ton. E ko wonaa ɓee ɗoo. no janta e nder mum, annabaaɓe ɓurɓe 10, Suratul An'am, o wi, "Walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun." O wi, si woni ɓe ɓe sirkanno Allah, bonayno kon ko laatino hiɓe golla. Allah wi en, enen hedditiiɓe ɓen, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi." Allah yaafotaako nde o sirkante. Ɗum non ko few ko woɗa makko on non. "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Amma ko woni gaanin sirku on, Allah hino yaafano ɗum on mo yiɗi yaafanagol. Kala ko neɗɗo bonni Allah, bakkatu kala mo neɗɗo faggiti, si woni wona shirk, haray hiɗa e ley yiɗe Allah on. Si Allah yiɗi, o yaafo ma, hara o nangiraali ma few. Si tawi kadi, si tawi non o waɗi ɗum, ko yurmeende makko woni ko waɗiri ɗum. Na ɓural goɗɗum way huunde ko marɗa, ko yurmeende makko woni ko waɗiran ma ɗum. Si o yiɗi kadi, ñande darngal o lette embere bakkatu ma ɗon. Si o waɗi ɗum kadi, ko e nunɗal makko waɗiri, sabu hiɗa handi e muɗum, ɓa a faggitiki ko o haɗu ma. Kono non a luttata ka yiite, a yaltoyay si woni tun wona shirk. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki. Ñande goo, hiɓe wonno e Mu'aaz radiyallahu anhu. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yoɓotono sahaabaaɓe, wonde oɗo, wonde oɗa, wonde oɗa. Tentini sewɓe maɓɓe ɓen ka duuɓi. Nulaaɗo yoɓotono ɓe, fii yo jannorɓe ɗon, fii yo ne'uɓe. Ñande goo ɓe yoɓi Mu'aaz, ɓe ardini mo, wono Mu'aaz fillorno. O wi ñande goo hari min, mi wonno ardinaaɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe yehi haa e nokku Nulaaɗo maaki, "Ya Mu'aaz, hiɗa anndi ko honɗum woni haqqe Allah e hoore tagoore nden, yo jiyaaɓe ɓen?" Mu'aaz wi, "Ko Allah e Nulaaɗo ko ɗum anndi." Ɓe wi mo, "Hiɗa anndi ko honɗum woni haqqe jiyaaɓe ɓen e hoore Allah?" Mu'aaz wi, "Ko Allah e Nulaaɗo mum ɗum anndi." Nulaaɗo deƴƴiti dumunde, ɓe yahude tun, kamɓe e makko. Ɓe yehi, ɓe yehi, haa e saa'i kadi. Ɓe arti e yewtere nden. Ndaaree no ɓe jannira mo non. Neɗɗo sa fuɗɗanike mo yewtere, a fuɗɗani mo taw lanndal, a anndi huunde kaari. Woni o wi o anndaa, woni o woli o falji, no gerdi ton wo, hakkille makko ɗen ɗon wonay e huunde. Wonay e miijitagol fii meɗen. Si woni non a deƴƴiti ɗon, a jokkindiraali yewtere nden, hara himo habbiti, tun himo habbiti. Si tawi ko mbeelol ɗuuɗa hakkunde mon haa o lannditoto ma, a fuɗɗanike lan huunde kaari, gayni to non. Kono sahaabaaɓe ɓen teddinno Nulaaɗo ko tiiɗi. Si Nulaaɗo woni fuɗɗike yewtere tun deƴƴi feere, ɓe sustataa lannditaade. Ko iwayno ɓen ka seraari, taw ɓe anndaa sifa ngal teddungal lannditoto heña. Ko ɗum sahaabaaɓe weltorano sifa ɓen ko arata kon ka nder saare tawa ɓe. Ɓen kañum ɗuuɗaa ko jumpata, jumpayno tun yaha haa e hoore Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe haa e saa'i Nulaaɗo maaki, "Ya Mu'aaz," maaki, "Haqqe Allah e hoore jiyaaɓe ɓen, ko nde ɓe rewata mo, hara ɓe sirkanaali mo hay e huunde. Nde ɓe rewata mo, hara ɓe sirkanaali mo hay e huunde." Wi'ugol ɗo hay e huunde, ko wondema naa yo wonu ka feeñi, naa yo wonu ka suuɗi. Naa yo wonu e ko njanɗi, naa yo wonu e ko fanɗi. Naa yo wonu sirkugol ngol ko telemma nulaaɓe ɓen ma annabaaɓe ɓen, yani yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala okki teddungal e jaahu ɓen. Ɓay jaahu e teddungal ko haa annabaaku ngun nulal ngal. Naafere non wonɓe ley ɓen, ɗum holli wondema wonaa hay e huunde, wonaa ya hawtude e Allah ka dewal. Ɓe maaki, e haqqe jiyaaɓe ɓen e hoore Allah, si ɓe waɗi ɗum, yani si ɓe rewi Allah, ɓe sirkanaali mo hay e huunde, kamɓe kadi honɗum woni retour maɓɓe on, haqqe maɓɓe on ka Allah? Ɓe maaki ko wondema Allah lettataa ɓe. Ko wondema Allah o lettataa ɓe. Allah naadataa yiite on mo sirkanaali mo. Mu'aaz welti moƴƴa non. Sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam ko yimɓe moƴƴunooɓe, laaɓunooɓe ɓerɗe. O yeli, tawi o wakkilaaki ɗum ɗo yo haaɗo e makko ngun welo welo ɗon. O wi Nelaaɗo, yo mi humputu jamaa, mi weltinina ɓe ɗum ɗo. Nelaaɗo maaki laa. Ta yetto ɓe. Haa ɓe tuubo e ɗum ɗo. Honɗum woni haa ɓe tuubo e ɗum ɗo? Ko Mu'aaz filli konngol ngol, kono taban hari Nulaaɗo sa sallam feƴƴini so filli ɗum ɗo. Parce que hannde kadi wahyu alaa, e o tawi o wakkilaaki maydugol e o hadis ɗo ko kanko tun anndi mo. Taban no woodi hadiseeji buy wawɗe wa o maana ɗo. Hay so fillanooki ngol konngol ɗo, a hadisi goo fillaama nannduɗe e ɗum ɗo. Kono kamba no ari, haɗuɗo suuɗugol ganndal. Jonno ɓoy Nelaaɗo feƴƴini, jamaa on diina kan feŋŋani ɗum, laaɓani ɗum. O tawi hannde kadi, ko Nelaaɗo holunoo ko waawataa na ka wonde ittikaal on, jamaa on faami diina kan, laaɓi. No waawi wonde fewndo ɓe waddi ɗum, hari on say buy no woodi naatuɓe diina hesum. Jonno fii ta ɓen tuugor tun wi'ugol alaa e sirkande Allah, kono hara wakkiltaako ka dewe, pottirtaako piiji harmuɗi hedditiiɗi ɗin. Nelaaɗo maaki laa, ta yetto ɓe haa ɓe tuubo e ɗum ɗon. Kono ɓay feƴƴoyi, Nelaaɗo sa sallam feƴƴini, Mu'aaz filli non ngol konngol ɗo, o humpiti ɗum ɗo mofte ɗen. No joli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe maaki, "Fa inna Allaha harrama ala nnaari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah." Maaki Allah harmini e hoore yiite ngen. O waɗi wondema nge memata, nge yi'oyta, jeyataake e geɓal magge, jeyoytaake e ko nge hebbiniroyte, ɓay Allah no kambi o wi o hebbinay nge. Jeyoytaake no e ko nge hebbiniroyte, hino harmani nge. Kala on wi'uɗo la ilaha illallah, reweteeɗo o alaa si wonaa Allah, e goonga. Hara himo jortori ɗum ko yeeso Allah ngon. Ko ɗon himo jortori ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Wela e makko on, mo ɗaɓɓiri ɗum, yo Allah weltano mo, mo ɗaɓɓiri ɗum, yo Allah yurmin mo, mo ɗaɓɓiri ɗum, yo Allah dandu mo lette, mo ɗaɓɓiri ɗum, yo Allah naadu mo aljanna. On ɗaɓɓirgol non Allah ɗiɗo, ɗum ɗon woni waɗugol dewe hedditiiɗe ɗen, pottito harminaaɗe hedditiiɗe ɗen. Sabu ko wiyetee ko la ilaha illallah, ko nafyu e isbat, ko riiwugol e tabintingol. Ko a riiway kala ko wiyetee dewal, itta e kala woodaaɗo ko wiyetee dewal, tabintinana dewal ngal fow Allah tun subhanahu wa ta'ala. Nulaaɗo maaki e konngol ngol, mo maayi tawi o sirkana Allah, o naatay aljanna. Ɓe woli konngol ngol, ɓe filliti. Abu Dhar radiyallahu anhu, o wi Nulaaɗo, hay si o waɗi zina, hay si o wujji, wa in zana wa in saraq. Nulaaɗo maaki, "Na'am, wa in zana wa in saraq." Hay si o waɗi zina, hay si o wujji. Abu Dhar filliti lanndal mum. Nulaaɗo, hay si o waɗi zina, hay si o wujji. Nulaaɗo maaki, "Hii, hay si o waɗi zina, hay si o wujji." Abu Dhar filliti tatamu lannditagol. Nulaaɗo maaki, hay fii wayi wa si Abu Dhar yiɗaa yo ɗum wonu, ɗum ɗo wonoyay. Mo maayi, tawi o sirkana Allah hay e huunde, o naatay aljanna. Ko woni tun, on wi'ugol ɗon Nulaaɗo sa sallam o naatay aljanna. Yarli, ko gila ka adannde muraadu non, kaa ko ɓaawo o lootoyeede e bakkatuuji makko ɗin. Ɗon ruttoto e ka wonnoɗen ɗon, o tino e ley yiɗi Allah on. Si Allah yiɗi, o yaafo ma sabu yurmeende makko e ɓural makko. Yo Allah yaafo en. O naati aljanna hara o lettaali ma. Si tawi le kadi naa ɗum, o letta o tigi embere bakkatuuji makko ɗin e nunɗal makko, ko aldaa e tooñe. Sakkitoro ɗum o tigi naatoy ka aljanna. Kala ko wiyetee, kala mo woni e ɓernde mum, wootinɗingol Allah. Hay si ko ko fotata wa abbere foññe, maa ko woni senngo ley muɗum e fanɗugol, o tigi luttoytaa ka yiite. Hay so waɗanaali Allah dewal hay e gootal, hara bi o heɓa haa ñande o maayi o waɗaali moƴƴere, kono o sirkanaali Allah, o luttoytaa ka yiite, o yaltoyay ka yiite. Hawroyay e makko tefoore. Imma tefoore annabaaɓe ɓen, no e hoore maɓɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ma tefoore yimɓe moƴƴuɓe ɓen, tagoore Allah moƴƴunde nden, e tefoore nden no tabiti e sartiiji muɗum. Ma yurmeende Allah tun yaltinoyay on tigi. Ina ɗum ɗo fow ko hollay ɗum en E haa honto ko ko wiyetee tawhid hitti, haa honto ɗum himmi. Jibril arno, o wowli ka nowru Nulaaɗo sa sallam, sowndi ɓe. Nulaaɗo maaki, Jibril ari yeetike lan wondema Allah naadataa ka yiite on mo shirk alhaali. Hadisi no ɗuuɗi jantiiɗi ɗum ɗon. Mo shirkani non Allah, sadaka alaa haa o ronka naatoyde yiite. Sina huunde wootere, tuuba ka aduna ɗo, ko atti amayde. Toroɗa Allah yaafo ma. Yalta e shirku on, ɓooroɗa mo. Ɗon haray, ɗum ɗon woni ko monta e haqqe maɗa. Amma si ɗum ɗon wonaali, shirku on, Allah yaafotaako mo, aayeeje ɗen feeñuɗan pos. Si hawri ko njano on, o bonnete golle ɗen few, a yalti diina an on, a woni naatoyoowo yiite lutta e magge. Si woni ko tosoko on, ɗen golle ka waɗuɗaa mo ɗum boni, a perdi ɗen, ɗum ɗo wonani ma yange. A luttiri golle ma hedditiiɗe ɗe a shirkanaano ɗen Allah e muɗum. Hande kan non ɗen heddaniiɗe ma ɗon, yarli ɗen si peesindiroyaama e bakkatuuji ma ɗin, yarli ɗe fooloye, yarli ɗe jiccoye. Si ɗum ɗo woni, haray neɗɗo on o mali. Kono si woni jiccoyaali, tawi ko boneeji ɗin ɓuri, haray lutti si yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yaafike mo, nadal mo yiite. Kono si na ɗum, haray waɗɗike mo naatugol yiite yeru bakkatuuji makko ɗin, on saa'i non o artake aljanna. Haray musidɓe tedduɓe, ko ko wiyetee tawhid, neɗɗo no duwa rerɗugol fii ɗum. O wakkilanoo ɗum, o ƴetta ɗum ko hoore mananku makko on non, sabu ko non woniri, hoore mananku makko on non. Ɗum ɗon, si a heɓi aljanna on, hara a heɓi garanti. Ko fewndo honde woni a anndaa, kono non ko ka aljanna woni wonoyta sakkitorde maɗa nden. Lutti non sa adoray ton, ma sa adorta. Idan, ko ɗum woni hoore mananku kun. Hoore mananku non ko reenetee ɗum. Ɗum ko hiwetee ɗum, ɗum ko aynetee ɗum. Ɗum ko howantee ɗum. Ko mananku men o tawhid, howugol ɗum e hiwugol ɗum, aynugol ɗum, no lanndi yo en ɓeydu janngugol ɗum. Tawhid na ko ƴettirte gollal tun, tawhid janngete. Nulaaɗo sa sallam ñande goo ɓe yaade Ibn Abbas kadi. Ɓe ardinno mo, yani ɓe yottirno mo ɓaawo maɓɓe, arma hen ɗo. Ɓe ƴetti mo, ɓe yaadi e makko. Ɓe yaha e laawol, ɓe nni, "Ya ghulam, ko ayo pay, ko ayo boobo." Ibn Abbas taban ko ka suudu Nulaaɗo taw ne'i. Ibn Abbas ko ka suudu Nulaaɗo ne'i, sallallahu alaihi wasallam. E si wonno tawhid on, yani ƴettirte tun yi'ugol newdagol e o tigi, jarata Nulaaɗo jannu sifa on ɗon. Ɓay on non ka nder suudu maɓɓe, himo renti no ɓe wuuriri non, himo anndi. Ibn Abbas immotono hay jemma, ndaarugol honno Nulaaɗo sallam juulirta. Ko neɗɗo marnooɗo hakkil, wattunooɗo yila, o wattanayno yila. O waalta non nde o faamina mo ɗaani, hara o ɗaanaaki, fii o yi'u Nulaaɗo si mikki honno ɓe waɗata, honno ɓe salligorta, honno ɓe juulirta. Ɓay no wi'irɗen non, kamɓe ɓe sustaano lanndaade ko woni o, sabu teddingol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fii taw wonu ɓe sonjiiɓe maa ɓe ɓittiniiɓe. Ɓe ɗaɓɓitayno, ɓe ndaara. Ko fa ɓe faamaali non, ɓe lanndito hannde kadi. Nulaaɗo no yaade e makko, ɓe wi'i, "Ko ayo paykun, ko ayo boobo. Mi jannete konngol, heɗito lan." Ɓe maaki, "Ihfadillaha yahfadka." Reenu Allah, Allah reene. Yani kala ko waɗata, kala ka wonɗa, kala ka fewndiɗa, e noone kala no wonirɗa, anndu to fii Allah, yo taw ko fii Allah on wonɗa e ɗoworde. Ka waɗugol, ka accugol, ka miijagol, ka jonnugol, ka wowlugol, kala ko waɗata, yo taw ko fii Allah on ɗoworɗa, ko ɗon wi'ugol reenu Allah. Sa waɗi ɗum, Allah reene. Allah reene, yani o hiwe, o ayne. O dande sonjaaji aduna. Sonjaaji njani bonnayɗi diina, bonnayɗi ndimu. Neɗɗo moƴƴo Allah jarriboto mo. Tawi sikku wonde ma fii a feewi, a nunde a jarribetaake. Ko an non hannde jarrabu. An wi ɗon feewi. Nulaaɗo maaki, "Ashaddu nasi bala'an al anbiya, thumma al amsal fal amsal." Ɓuri sattude jarrabu e yimɓe fof ko annabaaɓe ɓen. Sabu kamɓe woni ka daraja njano. Ɓe maaki hikki ɗon non ɓurɗo moƴƴude, e ɓurɗo moƴƴude, e hikki ɗon on ka moƴƴugol. Neɗɗo mo ɗuuɗa peewal on, a yi'ata mo, a yi'ata mo jarrabu. E ndaara heeferaaɓe. Moƴƴereeji tun e teddule Allah woni ko ɓe waɗan. Sa wattanayi la sikke wonde ko kamɓe Allah yiɗi. Idan, na ɗum woni yo Allah reene on. Yo Allah reene on ko o dande sonjaaji bonnayɗi ma diina. bonnayɗi ma teddugal, bonnayɗi ma ndimu. Ɗin non woni ko ka jawdi, woni ko ka ɓanndu, woni ko ka ɓeynguure. O dande kala ko bonnete diina kan. O arsike sunna, o arsike tawhid, o arsike goonga, o arsike wongol neɗɗo moƴƴo. Ko ɗum woni Allah reene on. Coggu ɗum ko e reenu Allah, yo taw kala ka fewnduɗaa, kala ko fewndoɗaa, kala e alhaali mo wonɗaa e naatude muɗum, taw ko Allah ɗoworɗaa. Ko ɗum woni, ihfadillaha yahfadka. Ɓe maaki, ihfadillaha tajidhu tujahak. Reenu Allah, a taway Allah takko ma, telemma maɗa, himo wondi e ma. Maaki, wa idha sa'alta fas'alillah. So woni a landoto, a toro, toro Allah. Sa toroto, toro Allah, no woni noone ɗiɗi. Toragol huunde nde goɗɗo go waawantama, okkugol ma ɓiɗɗo, okkugol ma cellal, okkugol ma laamu, okkugol ma gandal, okkugol ma jaahu e teddungal, sifa ɗin piiji, okkugol ma jawdi, wonki waawanama ɗum. Allah tun subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗo a hana torade so wona Allah. Tun Allah waɗana, Allah dandan, Allah okkan. Hein? Noone ɗimmo on, toragol jeyaaɗo, tagaaɗo, ko wowma waɗande. Wano, okkan 10 000 francs, okkan nde huunde ɗo, walla mi ƴetta ngal dongal ɗo, walla mi heɓa huunde kaari, hara ko ko wowma wallitaade. Allah no okki mo kutu muɗum. No na Allah ya lando neɗɗo, kono e hoore ko lantoɗaa mo kon, kanko konngol ngol jonnataa mo. Ɓernde nden hara ko e Allah humi. So waɗi, ko Allah woni ko waɗan ma, rewni e junngo makko. Ko moƴƴere Allah hewtu ma. Rewni e junngo makko. Si o waɗaali, hiɗen arde e muɗum. Nulaaɗo maaki, "Wa idha sta'anta," si a wallinoray, "fasta'in billah," wallinor Allah. Ɗo no e wakkati toragol. Ɗaɓɓugol ballal, tawata go waawataama walde so wonaa Allah, ɗum ko Allah tun lanndete. Ɗaɓɓirgol jeyaaɗo on ballal e ko o wawma waɗande, na ella ya lanndo mo, kono ko konngol ngol o jeyi. Ɓernde nden koye taw koye Allah humi, ko Allah woni ko ɗaɓɓirɗa, he ɗaɓɓude noon sabu ko Allah rewnane ko wonɗa ɗaɓɓude kon. Woni ko okkan, woni ko dandan. Ɓe wi'i mo, "Anndu wondema si mofte ɗen fuu, tagoore Allah nden fuu, hawtondiri fii waɗangol ma huunde nde Allah winndanaali ma, ɓe ronkay, ɓe waawataa. Ɓe waawataa ma nafirde huunde nde Allah winndanaali ma. Si ɓe hawtondiri kadi fii lorrirgol ma huunde nde Allah winndaali e hoore ma, ɓe waawataa ma lorrirde." Ɓe wi'i mo kadi e nder konnguɗi ɗin, "Anndu wondema kala kon ko heɓuɗaa e moƴƴere, ɗum waawataano ya ronku heɓugol ɗum. Selataano goɗɗo henndo. Goɗɗo waawataa wippaade ɗum, intercepta ɗum hakkunde maaɗa e Allah subhanahu wa ta'ala wonɗo ma e jonnude on." Ko ɗum a yi'e goɗɗo no ñalliti, o yahaali golle. O nodde hara mo ka makko, ene, "Ɗa mari huunde kaari?" Hara mo njulaajo, masala, "Ɗa mari huunde kaari?" O wi'a, "Hii, hii." O heɓa ɗon marché molnaaɗo mo, dawno ɗo 6 heures hewto Madina, jooɗi haa 18 heures heɓaali. Ma goɗɗo nelda mo, ɗum fof no waɗa. Ko Allah winndan ma kon, aray haa tawe. Ɓe maaki non anndu kadi ko woopu ma kon, yani ko a waawaali henndagol kon, hay si yahi hari haa a tami. Kono fuutike ma, anndu ɗum ɗon waawataa no ya henndo, Allah winndino ɗum ɗon a henndotaako. Ɗi konnguɗi ɗo, ɓe humbirani mo ɗi wi'ugol, karambi ɗin townanooma, yani winndanooma ko waɗata kon. Ɗeri ɗin yoori. Winndaama, karambi ɗin townaama, ndaha kan yoori e ɗeri ɗin montataako, waylotaako. Ɗi konnguɗi ɗo ko tawhid ni, ko finde ni. Nulaaɗo ko konnguɗi jonni Ibn Abbas. Ko ni Nulaaɗo wuurirnoo ka suudu, ko Ibn Abbas ne'i ɗon, kono taw ma ɓe janna mo ɗi ɗo, ma ɓe longina mo ɗi ɗo. Idan ɗum ɗo fof ko wi'ugol en, ko en janngu fahin, tentini tawhid on. Ten wi'u neeɓi ko fuɗɗiɗen. Ten wi'u, ko ɗum tun wona e janneede. Ten wi'u en janngi ɗum buy, defte buy, continue janngen. Sabu tuma kala jannguɗaa, a annditay ko yejjutuɗaa, a heɓay heen ko anndutuɗaa tawno a yejjitii, a annday heen piiji hesi, ganndal ngal no yaaji. Piiji ɗin no seeɓi. Sa yiyatama noon e sirkuuji goo, a tawa an tigi a yanino e ɗin ko ɗuuɗi. An tigi a tawa a yanino e ɗin ko ɗuuɗi, hara a annda. Koɗa neɗɗo yo ɗuɗɗintoragol Allah, yo dandu mo sirkugol e hoore anndugol. Yo o yaafo mo ko o annda kon. Faljireeji ma ɗo, a tawi toon Allah yaafo mo. Allah yaafo mo kala bakkaatu mi waɗi. Woni miɗo anndi fii muɗum, woni mi annda. Neɗɗo e ɗuɗɗintoragol ɗum ɗo. Ɗum no tawano e du'a Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhkhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni." Ɗum ɗo no tawano e du'aaji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, balɗe ɓe du'orayno ka julde maɓɓe. Idan haray, tippugol e ɗi konnguɗi ɗo, ahadisi e ayeeje ko jantiɗen ɗo, haray ɗen wasiyondira wakkilagol fahim, eɗen wakkiligo sabu ko ɗum woni ko joɗɗini en ɗo. Kono annden ɗo wondema moran ndu hino tiiɗi, soobee on himo haani mawnude ɓuri ni, e mo ɓe meɗen yo ɓeydu fiɓugol sentirgol ngol, ngannangol moƴƴa, e desiden ɗuytugol ɗaanagol ngol ka bimbiije, desiden argol heɗo darsu on woni ko oɗo woni ko nokku goo, e rewtagol ngol surtout, rewtoɗen, etoɗen, faamen, rewtoɗen, etoɗen noon wuuren ɗum tawhid ko wuuretee ɗum, ɓaawa janngude ɗum, ƴiyal ngal faama, ko haa eto wuura ɗum, hara ɓernde maaɗa nden ko fii Allah tun woni nder ton. Kala ko ka yahata, kala ko waɗata, kala ko accata, yo taw ko kulol Allah woni ko wonɗa e ɗoworde, ko wootindingol Allah woni cuɗaari maaɗa ndin, ko ɗum woni conci maaɗa ndin, ko ɗum woni e fii maaɗa on fow, tawhid on. Hay ko ɗi konnguɗi ɗo wonɗen, woni ko faandinoɗen ardingol yeeso darsu meɗen on. Inchallah, deftere nden en adda nde gila hannde kikiiɗe. Mo ɓe meɗen heɓa e wonde selle ka ɓi goɗɗo e musidɓe meɗen, anniyike soodangol nden ɗon okka en. Hay nden toɓɓere ɗon kadi, nde wi'en yo en wonu arditotooɓe e moƴƴere. Ɗum ko huunde mawnde non. Sa sowi deftere a okki goɗɗo, ko janngi to wo baraji ko heɓi on kadi a heɓay, hara Allah ɓitanaali. Ngal ganndal ɗon, ngal o janngi ɗon, ngal ɗon haa ka hattoy wo. Annditi o janngi ɗon, o janni goɗɗo, o faljiti o ɗa, o gollitiri, o yamiri ɗa, o haɗi ɗa, o wuuri ɗum. Ko Allah tun anndi ko jelu woni ɗum. Haray wattanira kala kana min fii darsi. Wakkilo e heɓa geɓal e darsu on. Ka rerɗingol, ka anndintingol, ɗum fof ko piiji tawata jamaanu no yawiti. Kono wallahi ko piiji himmuɗi, na ɗum maaki mo noddi e moƴƴere. Himo mari sifa, yani embere, waɗuɓe nde ɓen, ko mari kon, hara ɓe ɗuytantaake. Haray watten ila e muɗum, wonen adondireɓe moƴƴereji ɗin, musidɗo meɗen anniyaniɗo en on, en toro subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku mo baraaji ko o ɗaɓɓi kon. En toro Allah yo tabintin en e diina kan. Yo Allah newinan en wonugol janngooɓe tawhid, faama ɗum, gollitira ɗum. En toro Allah yo yaafo en bakkatuuji meɗen, yani e tosoki, feeñuɗi e suuɗiiɗi, ko annduɗen e ko en anndaa. En toro mo yo okku en finde sellunde, yo okku en hawrondirgol e sunna, yo okku en hawrondirgol e dewal laaɓungal jaɓangal. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.